Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo, saakal kam e ɓalleeri. Ɓiɓɓe fulɓe tedduɓe, teddinooɓe, newiiɓe haala, yooɗɓe golle. Ɓiɓɓe fulɓe welɓe hoɗaade, ɓe mettaani honnude, ko noon ne kadi welɓe bismorɗi, ɓe mettaani bismaade, wattuɓe haqqillaaji mumen e Hoodere TV, haa teeŋti noon e yeewtere meɗen Teddungal Tijaan. Ɗo ngonɗon e no ngonirɗon, kisal Geno ndeenka duumiika wona e mon, wonda e mon. En ngarii, en ngartii ɗo e ñalawma alet hannde o, e yeewtere meɗen Teddungal Tijaan, no mbiirunoɗen e bannde men annonce, woni hannde yeeso teddungal, walla mbiyen invité meɗen ko Kodda Sow, gorko mo Madina Gunaas, tawateeɗo hannde e nder leydi Espagne. Banndiraaɓe, sikki alaa, eɗen nganndi woni toɓɓere meɗen koko faati e majjere. Ɗum ko Ceerno Kodda Sow yeewtanta en heen. Ko wonaa ɗum ko, eɗen nganndi ine waɗi jime. Ɗum noon, banndiraaɓe, ɓiɓɓe fulɓe, bisimilla mooɗon. Kodda Sow salmina banndiraaɓe ɓe ko adii tigi tigi eɗen naata e njuɓɓudi yeewtere nde. Jam Allah ñalle men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, walla ko jam Allah hiire men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Allah no waawi tan nde tawnoo ko noon, ko noon aduna o diidori. On calminaama, on mbeltanaama, on ñaaganaama kadi Geno jam e juutde balɗe e moƴƴude battane. On mbiyaama so ko jam ñalliɗo ñalluɗon, so ko jam hiiruɗo kiiruɗon. Minen ɗe ga bannge ko jam ɓolo ñalli ga heen nam, kadi ko jam ɓolo hiiri ga heen nam. En calminii denndaangal wattuɓe hakkillaaji mumen e Hoodere TV. En calminii kadi musidɗo men Tijaani Ɓan, gonɗo sababu hannde yettaade men ɗo heen nam. En calminii kadi jogiiɗo miijo e waɗde ɗum ɗo, nde tawnoo ko ɗum ɗo woni waɗde. So nganndanɗaa hoore ma, so a waɗii a felataake, so a waɗaani a felataake, ngimmoɗaa mbaɗa ko ɗum ɗo woni waɗde. Kono so a anndii a waɗaani ka pelotooɗo, a waɗi, way kono feloore nde ndokɗaa ni, kono wonaa waɗde. Fof tan koye waɗde, kono ko ɗum ɗo ɓuri haande walla ko ɗum ɗo ɓuri wonde waɗde. Ɗum noon en calminii kanko musidɗo kadi baawɗo waɗde ɗum ɗo kadi. En calminii kadi denndaangal baawɗo heɗaade en to waawi wonde no woniri. Ñaaganam kadi jam e juutde balɗe e moƴƴude battane. Ko musidɗo mon Kodda Sow, gorko Madina Gunaas, ɓural Gonndaga wela ndiyam majji ngari jogo. Ɗum noon, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, wattuɓe haqqillaaji mumen e Hoodere TV, ɗo ngonɗon ene ngonirɗon, sikki alaa, enen fof en keɗiima, en kettindiima calminaali Kodda Sow, kadi e haalullaaji makko dahmuɗi, degiiɗi, dewɗi laawol, nde tawnoo so tawii duuɓi ɗi keewi, haqqille o famɗi, alaa nafoore. Kono so tawii haqqille woni mawɗo, hay so tawii duuɓi keewaani, nafat, nafta. Sikki alaa, wattuɓe haqqillaaji mumen e Hoodere TV, haa teeŋti noon e nde ɗo yeewtere wiyeteende Teddungal Tijaan, fof calminimaama, kadi calmitimaama e calminaali tedduɗi. Sikki alaa, banndiraaɓe, no mbiinoɗen ni e ardude yeewtere nde, hannde woni toɓɓere meɗen koko ngannduɗaa ko faati e majjere. Kono noon ko adii eɗen naata e naamnde e jaabuwol, en nduttat Kodda Sow konngol, o ruttoo e banndiraaɓe ɓe e yimre makko ɗo wiyata Majjere. Nde tawnoo en ngaadiino ɗum walla en piɓondiriino ɗum e banndiraaɓe ɓe wonde ne yeewtere nde waɗat jime. Ɗum noon Kodda Sow, banndiraaɓe fof ina kettima, ina patma e yimre ma Majjere. Eyi, ko noon tigi. A weltanaama no feewi bewɗo e basal. So Allah jaɓii, ma en taran banndiraaɓe e winndande en banndiraaɓe ko fayti e majjere, so hawri e weleede Geno, ko jooni wonata. Winndande ko nii ɗo lelori, mbiɗen ko majjere. Majjere humi mbeewa e laasi, ɗum fulɓe mbii. Mo anndaa ko haalata yo heew ko deƴƴi. Nafi majjere ko anndude koko majji. Boomaare mayre ko sikkude alaa ko majji. Mi suusaa ko haalaa fof ina anndi. Mi anndaa ko anndi fof alaa ko majji. Mi tinaani ɗo majjere walli. Mi jaɓaani ɗo gannde nafaani majje nafi. Majjere. Hannde ɗo Geno fonndaa eɓe tagi. Feeteeɓe ina njenne tawi alaa ko mbaɗi. Tawi fof ko majjere waɗi. Tawi ndeysaan hay goonga ko kañum en njeyi. Lummbiiɗo e caali majjere anndaa ɗo, anndaa ko waɗi. Ngam mo luurdi e gannde hannde alaa ɗo fayi. Ko nii tigi woni no winndande lelori noon, nde juutaani. Kono eɗen ñaagi banndiraaɓe ma en ƴeew jokkude so hoore weleede Geno. Sikki alaa, weltaare waɗi, nde keɗiɗen e ndee ɗo winndannde walla jubbannde e ceerno meɗen Kodda Sow. Machallah, waɗi fayida no feewi, nde tawnoo ko ganndo haalata, kadi haaldata ko ganndal, yiɗde e wallude e wallitde. Nde tawnoo ɓe mbii ganndal wonaa anndude mofo mofta nde woni ganndal. Alaa, so neɗɗo anndi, yo anndin ɓe nganndaano ɓe, nde tawnoo ko won ganndunooɗo anndini ɓe nganndaano haa ganndal heɓa woni ganndal. Ɗum ne kadi en njettirat ɗum Geno e ngal ɗo ballal e ndee ɗo winndannde nde ceerno men Kodda Sow waɗi. Sikki alaa ko wonaa ɗum ko, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, en ngarat jooni jooni o memen heeñere yeewtere meɗen nde, naamnde e jaabuli ko faati e majjere, nde tawnoo ko ɗum ɗon kadi woni toɓɓere meɗen hannde e yeewtere meɗen Teddungal Tijaanan ɗo e Hoodere TV e invité meɗen walla mbiyen koɗo meɗen Kodda Sow. Sikki alaa, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, jooni jooni o en ngarat e naamnde ceerno meɗen Kodda Sow rutta en jaabuli ko faati e majje. Ko wonaa ɗum ko naamndal meɗen gadingal faade e Kodda Sow. Hannde ko hannde ganndal, hannde ko hannde pinal, hannde ko hannde karalleeje kese ɗe. Sikki alaa, so neɗɗo wonii mo janngaani e ñalawma hannde o walla e yonta oɗo, o wonata ko neɗɗo kuutorteeɗo no baagal. Sikki alaa, ko jaŋde tigi tigi waawata ɓamtude leñol, ko jaŋde waawata ɓamtude wuro, ko jaŋde nde ɓamtata leydi. Sabu ko mo jannguɗo ardinte e nder yimre makko nde ɗo, en keɗiima wonto haalata heen wonde ne neɗɗo o hoolaaki gardinteeɗo mo janngaani walla ɗo ganndal alaa hooreejo suɓee. Mbele ɗum wonaa e majjere? Ko ɗum woni ko foti haɓeede. Majjere nde noon wonaa tan majjere ardiiɓe, kono hay ardaaɓe ɓe kadi ina njoggoo caɗeele majjere, haa ɗum saaboo ɓe cuɓoo gardiiɗo, taw oɗon gardiiɗo kadi ko ardiiɓe ko e majjere. Sikki alaa, naamndal meɗen ngal ko nii sifortoo. Mbele ko majjere nde yettini en e ɗee ɗoo caɗeele ɗe ngonɗen, walla ko pinal ngal, walla ko ƴoyre ƴoyre nde taw aldaa e ganndal yettini en, so njettiɗen hannde ɗo e ɗee ɗoo caɗeele? Wonaa noon aduna o fof, wonaa noon leydi Senegaal ndi tan, alaa, ko leñol fulɓe ngol. Majjere nde hannde, ellee ko majjere nde ni ɓuri heewde e ganndal ngal. Kono noon, mbiɗa ɗaminii kadi yimɓe ɓe cikkata ko ina nganndi, taw kadi nganndaa ko majjere woni ko ɓe ngardini. Ɗum ɓeydi kadi majjinde ɓe. Nde tawnoo so neɗɗo o tinaani, o tinii, o tinaani, o jaɓi tintineede ko tinaani, on kam ina waawi o tina. Kono so neɗɗo tinaani, anndaa tinaani, sikki ene tini ko tinaani ko, ellee ɗum ɗon ko tinaani kulɓiniiɗo wonata, ɗum wonata boomaare. Sikki alaa, ceerno men Kodda Sow, naamndal ngal ndeften heen konngol. Hannde caɗeele ɗe keɓɗen ɗe leñol ngol, caɗeele ɗe njogiɗen ɗe leñol ngol, caɗeele ɗe nguurduɗen e leñol ngol, mbele wonaa majjere nde nawi en haa toon? Eyi, ko noon tigi, Bewɗo e Basal, a salminaama, a weltanaama, kadi naamndal ma lobbal nanaama. Naamndal kadi potngal naamndeede, naamndal kadi jarnongal naamndeede ko adii hannde. Nde tawnoo haalaaji ɗi ene keewi, haalaaji ɗi ene keewi, won haaldooɓe ganndal, won haaldooɓe majjere, won haaldooɓe nannanti. Fof kaaldoowo nannanti kam e kaaldoowo majjere kam, fayida ɓe ngoɗɗondirat. Nde tawnoo kaaldoowo nannanti, mo nanruɗaa o so fenii tan, anndi ka penoowo. Ɗum no waɗde kaaldoowo nannanti e kaaldoowo majjere ngoɗɗondiraani. Nde tawnoo kaaldoowo nannanti, so mo nanruɗaa o so woni ko majjere o haala tan, anndi so haali ko majjere kaalda. Waɗde kanko ne en mbaawaa ñaawde mo e haalooɓe ganndal. Kadi ko ɗum tan woni ko keewɗen yiide. Nde tawnoo eɗen keewi nande konnguɗi, konnguɗi mbelaani, eɗen keewi nande ɗum heen nan. Wonde leñol fulɓe yaata, leñol fulɓe ko nii wayi, leñol fulɓe hanti haalaaji keewɗi. Te kadi haalooɓe ɓe kadi so a naamndiima ɓe, ɓe ndokkataa ma daliilu jonɗo ma. Ɓe ndokkataa ma daliilu tan jonɗo ma, tan daliilu tan deeƴɗo e hakkille ma, a waawaa dañde ɗum e maɓɓe. A waawaa dañde ɗum e maɓɓe. Eyi. Taw joomum en noon ngalanaama, ndokkataa ma daliilu laaɓɗo. Eyi, ndokkataa ma daliilu men laaɓɗo cer cer ko faati e ɗum. Kañum en nanii tan ina haalee kaali, walla haalaama tan kañum en ne kaali. Kono alaa fof mbaɗa naamndata ko ma heen daliilu. Kono fof e waade noon kam mboɗo anndi kam majjere nde kam nde heedaani heen caggal. Majjere nde nde heedaani heen caggal, nde tawnoo yimɓe njaɓaani janngude. Yimɓe njaɓaani janngude, kadi yimɓe njaɓaani wonde koye, njaɓaani wonde hay koye mumen ni. Njaɓaani hay wonde koye mumen. Nde tawnoo kam neɗɗo kam so janngaani kam jaɓ wonde hoore ma. Hay so a janngaani, jaɓ wonde hoore ma. Te kadi ɗum kadi amnotaako ni gaga mbaawa wonde hoore ma tawa janngaani hoore ma, ɗum amnotaako. Hay so no waawi wonde ne weeɓata. Neɗɗo alaa e sago o jannga ko woni walla o jannga ko foti wonde. Kono noon majjere nde fof, majjere nde heedi en ɗum ɗon, heedi en heewɓe. Joomum hannde so a wii ɗum yo janngu Pulaar, wiyata ma alaa ko janngi Pulaar, sabu Pulaar alaa ko fewni. Pulaar alaa ko waawi fewnude, neɗɗo waawi janngude Pulaar haa daña heen bac, neɗɗo waawi janngude Pulaar haa daña heen diplôme aji liggoro. Neɗɗo haɓirta e majjere tan ko janngude. Kaɓirta e gaño ma, ma yiyata tan ko anndude, ko ganndal. Jaŋde noon kadi, janngude ɗemɗe goɗɗe walla janngude jaŋdeeli goɗɗi, ina moƴƴi, bonaani. Kono kam, hade ma anndude huunde kam, yo taw aɗa anndi hoore ma. Aan janngoowo, aan jiiltoro ko anndi ko, yo taw aan aɗa anndi hoore ma taw. Machallah. Waɗi fayida no feewi, nde tawnoo ko ganndo haalata, kadi o haaldata ko ganndal. Sikki alaa, en mbeltiima heen no feewi. Ko wonaa ɗum ko o naati e lowre waɗnde fayida, o jubbi e jubbannde waɗnde fayida. E nder heen, mbiɗo jogii heen naamndal walla ko njiɗmi ɓeyditoraade ɗo ma. Yoga e pelle meɗen, so tawii ɗe cosaama, ene jogii yoga e yimɓe nana e nder men, ɓe mbiyata ko jooni nde bona, jooni nde saako, fedde kaari en rewiino ɗo, kaari en ndewiino ɗo. Mbele ɗum ɗoon ko e majjere, ko goonga, kono mbele ɗum ɗoon fotaani hankadi nam iwde e nder koye meɗen? E nder haala ma, a wii en potaani jebbilanaade wonata men. Ɗamtindaade moƴƴere Geno, kono kadi ɗamtindaade koye meɗen e waawde waɗde huunde. Enen, en hay gooto e meɗen yonaaka hoore muɗum mbele ina waawa gollude huunde janngo. Alaa, enen huunde fof oto en mbaawataa jogaade miijo wiide eɗen pewna ɗum, kono mbiyeten so tawii fewnoyaama, so bonoyii, ƴeewen no pewnitirɗen ɗum. Mbele enen ne ko huunde bonde tan mbaawɗen, walla alaa, eɗen njogii miijooji waɗde huunde, wiyee ɗum ɗo de, aha, ko enen mbaɗi ɗum. Alaa, enen noon ko jabbilaade e heddaade e fadde haa huunde feewne. Yeru WhatsApp, Twitter en, Instagram en, ko nanndi heen, ko nanndi heen. Hannde ko no kuutortoɗen ɗum ni, hay pewnunooɗo ɗum o huutortaako ɗum noon. Wonaa ɗum woni naamndal ngal. Mbele noon naamndal ngal tan ko ni yarata? Ɓee ɗoon darotooɓe wiyooɓe jooni bona, jooni gasa, kaari en ndewino ɗo, kaari en ndewino ɗo. Ɗoon holko kaalata ɗoon, Ceerno Kodda Sow? Eyi, ko noon tigi. A weltanaama no feewi. Kadi ko kaalɗa ɗo heen ko, walla naamndal ngal ɗo heen ngal, koko heewi yiyeede. Eyi, koko heewi yiyeede. Huunde fuɗɗere tan waɗa dariiɓe mbiya ɗum wonata, ɗum yahata, walla ɗum wattinta, kaari en ndewino ɗo. Eyi. Kadi ina heewi waade noon. No haalda ni, eno haalirta, ina heewi waade noon. Heewaani wattinoyde. Kono min kam ɗum, min ɗum kam cikkumi e miijo am tan, ko waɗooɓe ɓe ngoni nde mbaɗata nde, mbaɗiraani pellital, walla mbaɗiraani yiɗde. Eyi. Sabu kala ko mbaɗirɗa yiɗde walla mbaɗirɗa pellital, haala waawaa ittude ma heen. Nde tawnoo haala koko ɓooyi haaleede. Haala koko ɓooyi haaleede. Kono noon kadi ɗemngal kadi ina boni. Nde tawnoo fulɓe ene keewi wiyde neɗɗo yo hul ko laya. Ɗemngal kadi ina heewi ko bonnata. Kono kadi fof e waade noon, sababu o tan ko waɗooɓe ɓe ngoni ɓe tinnaaki ko mbaɗata ko. Walla waɗooɓe ɓe ngoni mbaddaani no poti waɗdirde ni heen noon. Kono so goonga naatniima e huunde, walla yiɗde pellital naatniima e huunde, ɗemngal alaa ko waawi heen, hay huunde. Kono ɓe mbaɗi tan mbaɗen, walla ɓe njehi tan njehen, ɗum firti waɗde on mbaɗaani. So ɓe ngabbi ɗo ɓe so ndariima tan, onon on mbaawaa sostude, on mbaawaa buusde. Ɗum noon waɗde si joomum ina waɗa, walla so joomum en ina mbaɗa, yo mbaɗir pellital, yo mbaɗir yiɗde, yo mbaɗir fodde ina poti waɗde. Kono noon tan, sa waɗiri tan ɓe mbaɗi, walla a yaari tan ɓe njehi, ɓe ngabbiɗaa ɓe so mbaɗaani walla njahaani tan ana dartoto. Ɗum tagi heewɓe ina mbiya noon hay so waɗaama wiya ɗum wonta kaari en ndewino ɗo, kaari en. Ɗum ko yimɓe boom poti salna ɗum en koye mumen. Waɗooɓe poti salaade ɗum heen. Wonde mbaɗa huunde walla puɗɗa huunde, wiye wonta. Ɗum ko aan foti salaade ngol konngol, ngol nante walla wiye min kaalino, min ngannduno. Ɗum ko baɗoowo walla waɗooɓe poti salaade ɗum heen. Kono ina heewi, Ene heewi haale kadi yiye. Huunde fuɗɗe haa fuɗɗo woɗɗoy, walla haa o jogee yaakar hanti jogiima koyɗe dariima, yana. Ene heewi, ene heewi, ene heewi. Kono sababuuji keewɗi kam ina heen. Sababuuji keewɗi kam ngam neɗɗo daraade wiide huunde wonata. Kanko ene wayi ko pellitanɗo ɗum wonta. Ene wayi taw ko pellitan ɗum wonta. Walla taw ko kaalɗo tan wonde fewjanooma walla meeɗi waɗeede wattinani. Ɗum ɗo waɗaama sikki mata ko noon gasirta. Eyi. Kono kam baawɗo daraade kam wiya huunde wonta kam wasata taw kanko ne mo jogde ɗum pellital ngal o daronto o haa o haɗa ɗum wonde. Kono fof kam ko waɗooɓe walla waddooɓe ngoni ɓe tinnaaki. Tawnoo kala ko naatira yiɗde, naatira kadi, taw ko goonga naatira heen, heewaani wattinde ɗo sikkano wonde so fuɗɗiima tan yanat, alaa. To bannge wonde en mbaawaa fewnude walla WhatsApp ko joomum, ko kaalɗen ko ɓuri ko joomum, ɓuri ko fewde ko joomum en kaali, ko joomum pewnuɗo haali heen ko, ɗum ko bannge mum. Nde tawnoo ɗemngal fof alaa garngal ine waawi fewnude oto. Ɗemngal fof alaa garngal ine waawi fewnude welo walla moto. Eyi, fof ko e jaŋde yiyta. Enen noon ko ɗum woni ko caliɗen. Jaŋde. Ko ɗum woni ko caliɗen. En njaɓaani janngude ko poɗɗen janngude. En njaɓaani janngude koye men. En njaɓaani janngude ko njogiɗen ko. Eyi. Ɓay tan kono jogaade gite taw yiyata koppi koyɗe mum walla yiyata teppe walla yiyata les mum taw yiyata tan ko yeeso mum ɗo woɗɗi. Ko noon tan ɗum ɗo sifraade. Eɗen njogii ko heewi, eɗen njogii ko heewi ko nganndanɗaa hoore ma so wonii janngaama, janngaama gila nde foti janngeede nde, ma naf no ɗemɗe ɗe nafirta ni fof ma nafir noon. Kadi e Pulaar kadi yimɓe ndonku anndude tan walla ndonku faamde tan, kono Pulaar ɗemɗe janngeteeɗe ɗe fof ɓuraani Pulaar. Kala tan ko janngetee e ɗemngal, kala tan ko janngetee e ɗemngal nana e Pulaar. Walla so a yiɗi mbiya wonko woni e Pulaar ko janngetaake e ɗemɗe goɗɗe. So a yiɗi ni, so a yiɗi ni mbiya noon. Kono ka kala ko janngetee e ɗemɗe goɗɗe. Kadi janngude ma français tan walla janngude ma ɗemɗe garwaniije walla anglais walla janngude ɗemɗe ɗum tan tagata tan fewnude o. Nde tawnoo neɗɗo no waawa janngude français, o jannga haa jannga haa ɓura kay jibinaaɗo français, o waɗa français, taw hay so rokkaama filli feere waawa fewnude welo dessin. Welo taw ko welo ñemtinaango ni tan, taw waawa hay fewnude ɗum. Wonaa janngude ɗemngal ngal woni waawde fewnude kuutorɗe ɗe. Ɗum jaŋde mum ko bannge. Jaŋde mum ko bannge. Neɗɗo kadi ina wona taw janngaani français, janngaani hay huunde, taw ne waawi fewnude. Taw ko karallaagal mum tan ngal geno feccani ɗum. Taw ene heewi, ene yiyee, ene yiyee, ene yiyee hannde e weeyoji he fof, joomum fewna ko haawni, taw fewniran ɗum wonde yaran, janngan ɗum to janngirɗo, to janngata to, walla janngiran ɗum ɗemngal gonngal. Ko karallaagal tan ngal Allah newnan ɗum, waawi fewnude. Kono kadi janngude ɗemngal ngal tan, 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 tagata mo waawde fewnude ko fewnetee ko. Eyi, ɗum ko karallaagal bannge, ɗum ko bannge janngetee. Wonaa janngi ɗemngal ngal haa waawi ngal tan mbaawa fewnude, alaa. Ɗum ko bannge. Kadi ɗum kadi neɗɗo ronkaani janngude ɗum e Pulaar. Ronkaani janngude ɗum e Pulaar. Sikke alaa, weltaare waɗii no feewi. Eɗen nganndi enen e koye meɗen yeewtere nde wonata weeɓoonde, nde tawnoo teddiniraaɗo yeewtere nde o, Tijani Aan, kono kadi invité meɗen walla koɗo men hannde o, Kodda Sow, gorko mo Madina Gunaas. Eɗen nganndi tigi tigi hay huunde weeɓata. En nanii ko haali ko, eno haaldini ɗo haali ɗo fof ko ganndal. Ko wonaa ɗum ko, Ceerno Kodda Sow, haa jooni min ngaynaani e ma, min ngarta e ma e naamndaade ma e ooɗo fannu. Mbele majjere nde, ko ɗum woni toɓɓere nde, majjere nde majjuɗen haa tinɗen en majjii nde, holno kaɓɓortoɗen e ndee ɗoon majjere? Mbele jaŋde nde mbelsiniɗen nde, ko kayre woni sabaabu majjere nde tan, walla alaa? Ko en ngona hiisiiɓe ganndal e nder koye meɗen, enen cikkaten ganndal wonaa ɗemngal Pulaar, ganndal ko ɗemɗe goɗɗe. Est-ce que wonaa oɗon walla ɗeɗon caɗeele ngoni ɗe ngonduɗen? Waɗde ene haqqillaaji men, en pirtata, en dañata, en ngalɗata, en toowata, en ngonata e ɗemngal Pulaar. Alay sago paggoyɗen ɗemɗe goɗɗe, ko toon mbaawaten toowoyde, toon mbaawaten wonde, ko toon mbaawaten heɓde ko eɗen teddiniree e nder aduna he. Mbele wonaa ɗiɗon haqqillaaji ngoni gonɗi e meɗen, ɗiɗon miijooji ngoni dogooji e meɗen, ko ɗum woni ko mbaɗɗen, nguurɗen, nguurtiden, ko ɗum woni sabaabu caɗeele meɗen, woni ndeɗon majjere. Sabu ɗum yoni majjere. Wiide min, mi firtata e leydam, mi firtata e wuram, mi firtata e gallamen, mi firtata ɗo ngonmi ɗo e ɗemngal ngal muynumi ngal ala. Ko mami yaha galleji goɗɗi, leydi wondi, wuro wongo, aduna goɗɗo, walla mi wonta neɗɗo goɗɗo, mi wawa firtude. Kono so mi woni ɗo ngonmi ɗo, mi heddima ɗo ngonmi ɗo tan, mi firtata. Nde ɗon majjere, beele wona ɗe ɗon caɗele woni ɗo gurduɗen. Holno mbaɗeten ha ɗum ɗon ko fuɗi e haqqillaji men ɗe, ngal ɗon purgol puɗgol e haqqillaji men, holno dartoɗen ha ɗum iwa e nder koye meɗen? Ɗum ɗon ko namdal faade ma, Ceerno Koddo Sow. Eyyi, ko noon tigi, a weltanama no fewi. A ɓeydi haala ka noon. Nde tawno no majjirɗen ni, hay banggue faggudu ken majji. Hay toon ken majjuɓe ha boni. Nde tawno won jogiiɓe miijoje walla won miijoraɓe wonde neɗɗo wawa firtude e leyɗele men he. E nder 88 e nder 100, walla e nder 86 e nder 100, sikkata ko so joomum yaltani leydi mum ndi, dañata, aldata. Ko ma joomum yalta tan nde alda. Ko ɓuri hen hewde ko ɗum mbaɗi hakkillaji mum. Te ina hawni, mi anda ko adiɓe arde ga ɓe loowi ɗum hakkillaji yimɓe, walla ala ko won hen aroɓe ga tan loowi ɗum hakkillaji yimɓe. Kono noon so a ƴeewi, dañde toon ɓuri weɓde e dañde ga hen noon. Kono noon kadi ina hawni wonɓe kalanta ɗum mbiyata ko omo heɓi toon ɗon omo haala ko wela, walla kamɓe mbiyata ko toon dañde toon welani, walla toon welani, kono soɓe garti ɓe ɓoyata. Ayi. Te joomum kadi walla so haalnima ko artirta ɗum walla ko dogata ngam yawde dogde artude ga hen noon, so haalnima ɗum hen noon, a yettat. Kono noon nanta ko ɓe mbiya wonde ɓe mbiya toon welani, kono soɓe garti ɓe ɓoyata ɗo hen. Noon nanta ɓe mbiya. Te joomum kadi so andi ko joomum dogata ko, walla so andi ko joomum dogtanta ko, wallahi ne Allah, wonko wonata goƴa mum ko wona wiide ene tawoye on to woni to, walla wiide ene yalta leydi mum ndi. Kono yimɓe fof kadi ina gandi hande aduna fof ala, hande aduna ala ɗo weɗi. Eyi, hande aduna ala ɗo weɗi hay nokku. Ɗo gonɗa ɗo aɗa wawi ñawirde noon nokkuji fof. Ɗo gonɗa ɗo. Eyyi, ko noon tan. Sikki ala, en beltima no fewi e nde ɗo jubbande, nde jubbanda yimɓe, wonde ne neɗɗo o guila o sikkude tan ɗo woni ɗo o firtata toon, majjere ɓurata ɗon. Kala ɗo neɗɗo woni, yo fasno hoore makko, o tina hoore makko, o nanga ɗon hoore makko kadi, o jaɓa ko ɗon o woni, o wona ɗon e ko wondi ko, o wonda e ndimagu makko, ko ɗon kadi woni ɗo hisata. Ɗon ne kadi Ceerno Kodda Sow, a weltanama no fewi. Sikki ala, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, yewtere meɗen Teddungal Tijane Anne e Hoodere TV e koɗɗo meɗen Ceerno Kodda Sow. Sikki ala, mataw ko ɗo henne wonata mbaynigu meɗen, kono noon ko adi ɗum en garat dutten seeɗa Kodda Sow, ko adi hamo wayno walla ni e nder mbaynigu makko ngo, holko o wasayto bandiraɓe ɓe, holko o wasayto en ko fati e jangde, ko ɗum woni ko riwtata majjere, ko fati kadi e tinnade e tidde e ko woni ko, nde tawno Ndiaye Seydou Amadou gorko mo Jingue, o wi so neɗɗo yontama yo namdo hoore mum namde ɗiɗi. Ko joni ponmi wadde, so mi waɗani holne mbaɗanmi, min poɗɗo wadde o, so mi waɗani holne mbaɗanmi. Ɗum noon Ceerno Kodda Sow, holko mbasoytoɗa yimɓe ɓe ko fati e riwtude majjere e jangde nde e nder hen? Aɗa wawi kadi waynade bandiraɓe ɓe. Eyyi, ko noon tigi, a weltanama no fewi. Ko adi foof taw ko ñagade yaafuya bandiraɓe, so woni won ko ɓe patno yewtere ɓe keɓan ɗum hen noon. Ɓe ganda kadi wona gandal ko yidde tan nanni en hen e anje firtude aadi mo gaddirɗen. Ko ɗum tan nanni en hen, kono wona gandal kadi wona mbawka. Kala ko ɓe ponno hen tan ɓe keɓan ɗum hen. Eɗen ñaagiɓe yaafuya, ɓe jaɓan en kadi gandu. Wona gandal kalduɗen kadi wona kadi wawde, ko yidde tan. Wasiyam tan ko ruttade e haala men ka, wonde kala ko haala hen ko moƴƴi, yo yimɓe eto naftorade. Nde tawno haala settani ha foti no heɗede. Heɗade kadi settani ha foti no gollirde walla hutorade. Eyi. Kala ko tan ko ɓe nani hen ko moƴƴi, ɓe ñaagui ɓe kutorto. Eyi, nde tawno kadi neɗɗo kadi ina haala hunde feewa ɗum, taw kadi won keɗi taw fewani ɗum. Kala tan dañƴi hen ko faami tan ko nafata, ina wawi naftorade. Nde tawno haala ko ɗum nafata. Eyi, haala nafata tan ko so haalama, so keɗiɗo nani andi ina waɗi nafoore naftoro. Yimɓe mbatta hakkillaji e janngude, surtout ma noon kam e ɗemngal ngal. Eyi. mbatta hakkillaaji e janngude ɗemngal ngal, mbatta hakkillaaji kadi jannginde ngal. Nde tawnoo neɗɗo ina waawi jannginde ngal hay so janngaani. Eyi, hay wiyde tan ɓiye yo haal Pulaar, walla wiyde tan ɓiye yo yiɗ Pulaar, wayi tan kono jannginde ni. Nde tawnoo kala ko aawa e hakkille cukalel, ko ɗum woni ko fuɗoyta janngo. Eyi, cukalel kala tan ko woowi nande walla kala ko woowi holleede, so mawni ko ɗum mawnirta. Ɗum noon waɗde hay ɗum ne kadi koye jannginde jeyaa. Eyi, kono ɗum ko kadi yimɓe kadi mbatta hakkillaaji kadi. Mbatta hakkillaaji wonaa wonde, wonaa yaltude ɗannaade woni dañde, walla kadi wonaa jooɗaade woni waasde. Eyi, neɗɗo kala ɗo mbaawɗaa wonde e kala no mbaawɗaa wonirde, so wonii tan a tampataa, a liggotaako e doole ma, hoto tampin hoore ma, dañal ma weeɓataa. Eyi, kala ɗo mbaawɗaa wonde noon, so wonii tan aɗa liggoo, hay so koye nder galle mon tan ngonɗaa, aɗa liggoo e nder galle mon, jaltuɗo ɗanniiɗo waawaa ɓurde ma hay dara, hay huunde. Sabu en njiyii geɗe bayɗe noon haa heewi. Eyi, en nganndi waɗde ɗannaade ina moƴƴi, kono noon kadi hay jooɗaade kadi bonaani. Ɗannaade noon kam ina moƴƴi, sabu hay so a dañaani kaalis kam, ma dañ kam won, ma jogo kam humpito won e humpitaaji e aduna. Ɗannaade ene moƴƴi, kono noon kadi hay jooɗaade nde hay huunde bonaani heen. Yimɓe kadi mbaasa sikkude tan wonde so ɗannaaki dañataa walla so njooɗiima tan dañataa. Eyi. Koko aawa e hakkillaaji yimɓe noon haa fuɗi haa woɗɗi. Ina famɗi hannde miijo, jogotooɗo ngon miijo wonde so jooɗiima dañataa. Ina famɗi. Kono noon ko noon tan. Gooto fof kadi membre tan, hay gooto anndaa arsugue mum waɗa. Nde tawnoo ko huunde wirniinde, sinno joomum anndatnoo ɗo arsugue mum woni tan, tampataa. Kono noon kadi, alaa e sago mbatten hakkillaaji no feewi. Noon on mbeltanaama no feewi. On mbiyaama kadi moƴƴere Geno e mon. Mataw en cakkitorta nde ɗo winndan ɗo heen, no mbinndanɗen ko faati e jamma. Nde tawnoo majjere kañum ne wayi kono jamma ni. Mbinɗen ko jamma wonno. O jamma juuti, ɗum waɗi heewɓe men mbendori. Yonti pinen hanti weeti. Fulɓe mbi, mo anndi ñaw mum, safaara mum weeɓi. Kono elle en nganndi ñaw men, kono safraade en ndonki. Mo nanmi kala ko fulɓe kawrani tan jogiti. Ngol konngol jaaliima e yontam, nafoore maggol yiide ɗum mi ronki. Haala ko ma wonda e golle ɓamtaare so eɗen njiɗi. Mo haali gollaani ko e sooynde gabe mum werli. Nguura bona taw hay huunde alaa ko heɓi. Yonta am mahoɗen mahondiren ngollen ko ɗum tan heddi. Haala koko haalete so wel hay so metti. Jamma juuti kono haɗaani weeti. Ko ni woni no sifori noon. Ɗum noon banndiraaɓe kadi ɗaɓɓaama yaafuya. Kala ko feewaani e yeewtere he, walla kala ko ɓe keɓaani tan ko ɓe ɗaminino e yeewtere no mbinɗen ko adii. Noon a weltanaama hannde kadi Tijjaan Bal, hannde kadi wiyama yo Geno juutnu balɗe moƴƴe ɗe patten. Aan e hono ma en, yo Geno hebbin hono ma en kadi e leñol ngol. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, wattuɓe haqqillaaji mumen e Hoodere TV, haa teeŋti noon e ndee ɗoo yeewtere teddungal Tijaan Aan. En ngarii haa ɗo, en ngardii heen haa ɗo e yeewtere meɗen e ñalawma alet hannde o. Sikki alaa, en mbeltiima no feewi, no feewi, nde tawnoo ceerno meɗen Kodda Sow, gorko mo Madina Gunaas, e nder invité makko mo wonani en ɗo o, vraiment en mbeltiima heen no feewi. O haalii ganndal, o wasoyiima, o waajiima, o tinndinii, o jeertinii, kono fof kadi ko ganndal e laaɓde reedu e yiɗde wallondireede kadi e wallude ɓiɓɓe leñol ngol. Sikki alaa, en mbeltiima heen no feewi. Ceerno Kodda Sow, min mbiya Geno moƴƴo o juutnu nguurndam ma, no ngonɗaa e no ngonirɗaa, kono kadi min keɓi weltaare mawnde. Hannde aduna o no wayi faaɗde ni, sahaa o no wayi faaɗde ni, kono kadi faaɗeende nde no wayi ittude yimɓe ɓe ni. Min noddiima, a nootiima e ngooɗoon nootaango, min keɓi heen weltaare. Fulɓe mbii, so neɗɗo o tiniima, o tintiniima, o tiniima, annene tin mo tintinaama, tiniima. Nde min tinma, min tintinma, min tiniima, anne kadi a tinii min, a tintinii min, ko tinɗaa min ko, anne tinii min hono ɗum. Ɗum noon min mbeltanimaama heen no feewi. Kadi min ñaaganimaama Geno moƴƴere, min mbii moƴƴere Geno e ma. Sikki alaa, en ngarii haa ɗo, en ngardii heen haa ɗo. E yeewtere meɗen hannde nde noon, eɗen teddinira ɗum sehil musidɗo Amadou Sow, mbiyan mo Rasta, gorko mo Weendunoodi. Ko noon ne kadi teddinirten heen e Giɗel Ba, debbo mo Madina Gunaas, tawateeɗo hannde nder leydi Senegaal, kapital muɗum, laamorgo muɗum woni Ndakaaru. Sikki alaa, DJ Lay ɗo karallaagal to e golle ɗe, e yiɗde nde, e pellital ngal, kanko ne tigi tigi en mbii mo yo Geno moƴƴo won e makko, wonda e makko. En ngarii haa ɗo, en ngardii heen haa ɗo, gasii haa laaɓi cer cer. Rendez-vous dimanche garoowo ɗo e Hoodere TV, yeewtere meɗen teddungal Tijaan Aan. Hannde wonno invité meɗen ko Kodda Sow, en njaarnii mo.